hanki place de la nation heewi pep yimɓe yottade e place o no sattuno hakkude seppoɓe liitoɓe vuvuzelaji jogiiɓe pankartaji bindaɗe CEDEAO maayi walla yo wuuro hooreɓe AES mboni kala eno hollira weltare mum hono oɗo debbo. komin mbawi wiide ɓernde amin na weeli sanne eno yimɓe mburtori ni. jama o holliti kadi yaadugol mum e yaltugol fedde AES nde e nder dental CEDEAO dental ngal wonani weltare goto e ardiɓe M30. yaltugol himɓe hannde ngol worɓe rewɓe sukaaɓe fuu jalti keewi pette fa palade nation heewi ndelle himɓe ɓen kolli ndimako muɓɓe kamɓoy koye neɗɗo fuu tewto jam wata leydi na gondi e muɗum hannde na gondi e muɗum jaamu. woɓɓe e seppoɓe koliti yidde mum en dañde jaam e nder Burkina Faso kono kadi e nder leyɗe AES keddiɗe ɗe. minen ka jaam tan warata e Burkina Faso ni mi ngaari Allah na haani tawiɗa ɗo jaam tewte e leydi Burkina Faso sabu ɗum fuu na hokke andu hoolare na hokke andede na hokkike andu a laatake ɓi Burkina. ngam jaam no heɓi ko aley suk dental wooda hakkude ɓiɓɓe Burkina ko noon wi o debbo ummoriɗo tenko dogo. sey enen ɓiɓɓe Burkina Faso ummoɗe daroɗe ndaare noon ƴeftodirten sabu an yii fulɓe mbiyana juuɗe ɗiɗi kam en lotodirta. andinde ko hono ngo seppo hewgo yimɓe waɗa e guri kewɗe e nder Burkina fof ko ngam hollidde weltare mabɓe e yaltugol AES nder CEDEAO.